bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on jurama on ñaganama Allah moƴƴere caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en jetti jignaɓe ɓe en ñaganima ɗumen de Allah ɓuɓanta ɗumen kañumene ma ɓe julɓe kala bandiraɓe en garti yewtere men Paamen Pamminen aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men ndeɗo yontere ndeɗo yewtere e nde yontere yonti hande kadi en gari ardude terɗe rédaction e addande on toɓɓe ɗe ganduɗa ko ɓurɗe mantinade e ndeɗo yontere gam kadi mbawen hen rippude beele ma en mbaw hen addande famamuya ɓen yeeɓoɓe en ɗo e Ayaw Piindi TV ɗum noon no gowɗen ni tan wadde gadduɗen kadi ko toɓɓe meɗen machallah toɓɓe ɗe ganduɗa kadi eɗen gondi hen walla ma en jaadu hen Elage Bassar to banggue men ñaamo wondude Mouhamed Ndim no gowruɗen ni tan sikki ala eɗen gandi hankkandi hay goto watta on ɓe présenté sababude heptinde on ayawoji mabɓe en jetti gueno noon no fewi nde keɓɗen sembe e fartange kadi e artude e hande oɗo aset caggal salminde e juurade ko bismade on e yewtere nde ko adi foof taw toɓɓe meɗen gaddortoɗen ko toɓɓere yowitide e ɗiɗo sumgoji ɗi ganduɗa ko tijjaɗi tawi ko sumgoji sarɗiyankoɓe ñande sappo e jeeɗiɗi lewru daroto ndu so hawri e welede Allah woni noon ko addi haalaluji kewɗi kono kadi pila beña o heewi e ɗe kawte ɗe ganduɗa ko kamen goni dendude gam wawde yaade e ɗiɗo sumgoji kono noon caɗele nan hen ha heewi nde tawno kadi ɓe iwi to ɓe iwi ga ɓe geddi to ɓe kadi payani o ga banggue hunde nde ne jiiɓi ha ɓurtima en dippo hen no hanniri ni ko refti hen ko won kadi toɓɓere nde ganduɗa yiyama e oɗon alhaali woni toɓɓere yowitinde e recours aji woni ɗaɓɓanɗe baɗanoɗe faade e Ousmane Sonko wondude Barthélémy Diaz wiyede wonde ɓe mbawata jeeyede e ɗiɗo sumgoji ɓe mbawa kadi wonde tedde liste uji ɗum noon woni ko ganduɗa yeehi ha e conseil constitutionnel ɓen kadi mbawi jaɓandeɓe oɗon fannu ɗum noon kadi ma en gartu hen ko wona ɗum ma en deftini hen kadi ko ganduɗa ine une ha hande ronkama yo ɗiggu woni alhaali ASER tawi oɗon fannu ɗum ɗon noon ASER noon so tawi en mbi ASER koko yowiti e agence sénégalaise d' électrification rurale tawi ko gollorde nde ganduɗa ko kañum tigui jogui kala ko yowiti e wadde kuɓɓam e ɗiɗo nokkuji ɗi ganduɗa ko dowri ɗi haaluji muɗum ne keewi kono kadi scandale uji kadi nanama hen ma en dippu hen ko wona ɗum ma en gar kadi e udditgol école aji ɗi eɗen gandi oɗo saaha école aji ɗi gudditi kono tan de ha hande caɗele ɗe ina godi caɗele ɗen noon nani to banggue élève aji ɗi ronkede ɗumen yo gar e duɗe ɗe kono kadi e won e duɗe diƴƴi keptude ɗumen e ko nandi hen ɗum foof nan ɗon ko wona ɗum gaynirten koye octobre rose nduɗo lewru ndu ganduɗa ko lewru hirjino e ko faati e wadde dépistage e on cancer jowitiɗo e endu ko ɗon battidirtoɗen bandiraɓe ko ɗum ɗo woni hande ko woni e lahal meɗen e Paamen Pamminen ko adi foof hade men natande mbundi yewtere nde en calmodirtu e Elage Bassar to banggue men ñaamo Elage salminama mi salmitima sohna Halima mi jarnima no fewi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi TV to mbawi wonde nder dundu babaɗo mo mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗe baɗo ko hani do hani joom sutura aduna e lakaro yo rokku en fartange kala ko wawi yewtede émission wawa famede no hannirta ni également en calmini musidɗo men teddumo nden plateau biyeteɗo noon Mouhamed Ndim koye makko paami Mouhamed a salminama mi salmitimama sohna Alima mi weltanimama no fewi filde goɗɗo lefol ngol ganduɗa ko Paamen Pamminen samedi kala kawren ɗo mbawen kadi yewtidde bandiraɓe ko salminde e juuradema salminde également mo ganduɗa ko doyen Abbassar salminde dendagal yeeɓiyankoɓe haalirde Piindi TV kamɓe fof kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe sohna Alima ko noon ononne on calmitama machallah ko adi foof kam haade men natande yewtere nde onon hande oɗon ñantide o waɗi bleu nannuɗo jaune o ari e jaune machallah woniraɓam worɓe ɓe an aɗa ko nden so tawi julde korka yonti anna mawɓe ne mbiya komin wultini min de wultini ala wultinani ndi min jaɓani a Elage aɗa jaaɓi ko wultini nan aɗani minen aussi komin kanko men naggunata ɗum waɗi ƴettuɗa boule ma tan nanɗa hen jaune makko o cetta nan ɗon mais noon a heddak caggal de
ala min e min non kam mbeɗandi monsieur Diallo ala min hande wona Moussa Diallo ne ñantam kono noon hande kam ko joom suudam ñantim oppo ha garane gaynude sohna Alima mbaɗandi o jokkodiri koye waɓe no ñaafo sara en to leydi Mali en calminimo passage arandi men debbo baɗɗo fayida kadi koyanke gana ñaafo sara en marti linda en mbaɗani ko kañumen nelda oɗo élage neldatamo aɗandi en wonko yownoɗo e olel Piindi o wi ha alkamis hanke Allah waɗi menda kanko waɗi min ceefi menda ha altini so Allah jaaɓi ɗum noon natanen bundi natane bundi yewtere men haade hojomaji meɗen yaade ko adi foof Mouhamed koye ma gaddortomi ɗiɗo législative uji woni ɗiɗo sumgoji sarɗiyankoɓe en ji caɗele puɗɗima hewde hen e nder ɗiɗon coalition ngaji ɓe puɗɗinoma wadde ko wiyete ko intercoalition woni kawte ɗe ganduɗa ko kañumen nattodiri e nder mumen kono e nder nde ɗo yontere en ji caɗele ina heewi hen ɓe geddi payito ɓe nana poɗodiri ga ɓe dañji caɗele e nder mumen hol yiyande ma e on fannu beele ɗum addantaɓe caɗele eyyi aɗa andi Alimo c'est très normal puisque ko politique mbiɗen si vous so tawi en ƴetti mataw mbiyam ɗum guilay awwal surtout enen gandi kam actuellement hande ko ɗi sahaji ɗi gurɗen ko probléme to banggue kam guéguerre hakkude coalition Jama Jeriñ Sénégal mo Amadou Ba e takko wallu Sénégal gardugol Macky Sall te comme tête de liste donc en ji kam récupération ji politique gonɗi toon ɗi en ji malentendu ɗi ganduɗa walla ni mbiyam ko des querelles politique c'est très parce que eɗen mbawi yiide ni wonɗo ɗum wonata ko ɗum vengeance walla wona vengeance par ce que eɗen gandi Macky Sall e Amadou Ba wonɗo ummidino e woodi ko heewi ko ganduɗa yimɓe tuumi hakkude mabɓe ha ni yiya Macky Sall ne jeeya waɗɓe saboté candidature Amadou Ba ha Allah waɗi ɗum ko no waɗi ni ɓe ganda ko gari ƴetti laamu ngu maintenant en gari e élection ji législative ɗo noon yimɓe ɓe dañata confirmation beele ko haala ñohetno ko gonga walla ala kono kam en ji ko fuɗɗi ko kam oɗo clivage mo puɗɗiɗen yiide e a tawat hunde nde ko hunde ndero won schéma ji ɗi ganduɗa kuɗɗiniɗi nan waɗe toon par ce que en ji kangue meji waɗande jaale mawɗe gonnoɗe e Benno Bokk Yakaar e même Alliance pour la République ɓe ganduɗa hande ko ɗuggitiɓe toon garti tawti Amadou Ba sa ƴeewi to banggue département de Podor ya Cheikh Oumar Anne hande arti on kam guila Amadou Ba ummi yadudemo mais en ji récemment ko ɓoyani ko maître Malick hayso tawi en keɓani écho ji quand même peut être waɗi logé to Amadou Ba walla koye noon en ji kañumne yeehi sa e woɗɓe waɓe no Lat Diop en e woɗɓe ɓe ganduɗa hande garti tawti Amadou Ba mais en ji même ɓen ɓe ganduɗa ko parti ji sayɓe e kanko o mouvement walla coalition Amadou Ba ko wayno AFP Moustapha Niass en ji d' après communiqué mo waɗi hayso tawi woodi yimɓe makko ko ganduɗa mbaɗamo investir e liste Jamma Jeri o waɗi quand même omo yiya surtout ɓen ɓe ganduɗa ko yaduɓe lande makko hay goto hoto wotan hokku kartal Jamma Jeri mo Amadou Ba hay ɓuri tengtude noon e fief makko to ganduɗa ko Nioro donc a famat mi waɗimo ɗum ɗo wadde mi yoftor min kam jimɗum hakkude ko haare less hakkude Amadou Ba e Macky Sall par ce que min le fait que Moustapha Niass yi wonde totti hayso tawi bon ɓe kaali to banggue consensus waɗani noɓe mbaɗira ni liste o ni walla won certaine quand même localité ji won yimɓe koɓe mbay ɗon min mboɗo nangi tan liste o yahata wona schéma ji président Macky Sall waɗat toon e goɗɗum en ji ñande alkamise nde mo ganduɗa ko Moustapha je crois que Dieye gonoɗo liste départemental mo Thiès finalement kañumne yalti te kañum waɗano investir départemental Thiès e Jamma Jeri mo Amadou Ba mais finalement kañumne yeehi donc a famat won haare bonde nde mbiyam woni hakkude mabɓe ɗiɗi ewa ko politique mais politique o aussi wonko wone won dessin won ko mbaɗata dessiné min mbimi ɗum ɗo nde ɗo haare nde taw ko mataw nde woni koye jabtade sumgoji ɗi e ganduɗa ko lefollamu jawtuɗi hakkude président Amadou Ba e Macky Sall
en ji hay piège aji peut-être ɗeɓe jinno wadde par rapport e intercoalition ji ɗi mais finalement Amadou Ba yatiri caggal c'est très normal schéma ji ɗi kam mbaɗat kono ko heddi ko tan eɓe jogui quand même possibilité te ko ɗum tan foti wonde actuellement ko ɓuuri mabɓe ko ɗiɗo querelaji ɓe gacca ɗum ɓe gonta ɓodde wotere hayso tawi kam fof ɓe mbawa wontude bloc goto mais ɓe gonta haɓe mbaɗa suude ɓe mbawa dañde komin jiiɗi ko hay somi yiyata majorité absolue wona kam cohabitation à l'Assemblée nationale mais ni kam noɓe mbaɗi so tawi tan so ni sa renaki en jiyat kadi vraiment surprise te ɗum kadi wonandi moƴƴata e mabɓe kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni lundiɓe ɓe Elhadji Abassar sikki ala eɗen gandi ɗeɗo caɗele walla oɗo poɗen duure ina ɓuuri teskede hakkude coalition mo Macky Sall ardi e Amadou Ba ɗiɗo coalition ngaji ɗiɗi kodi coalition ngaji mawɗi kadi hakkude kanko Macky e Amadou Ba wondiɓe makko ɓe jantatto ɓe jantaga kadi jiya woda hen kadi ɓe ganduɗa tawa nanama ni won hen mbaɗama e lissuji ɗiɗɗi fof mbaɗe to mbaɗe ga woodi kadi woytotoɓe kono kadi wonto caɗele goɗɗe goni ko wayno coalition mo Macky o ha hande wondiɓe président Abdoulaye Wade mo ganduɗa kañumen goni PDS woni wallunaɓe kañum en caɗele nan hakkude mumen hani wonɓe ganduɗa e mabɓe jalti mbi ko kañumen jaadani e Macky hande jaadani e Macky janggo tawi kadi ko mawɓe ɓe ganduɗa ina jeeyano e cadre PDS kañumen ni jalti kolliri koye mumen mbi ko jahanta ko koye mumen ngolɗo lawol kam koko jaltinta kartal mumen tan ɗeɗo caɗele Elhadji kamɓe coalition ngaji ɗi kamɓe ɓen ɓe ganduɗa kamɓe goni lundiɓe ɓe eɓena badda e nder koye mabɓe beele a sikkani ɗum ina wawi wonande Pastef avantage e on majorité toon to Assemblée nationale. Bon wonande Pastef majorité mi sikkani par ce que Pastef kam ɓooyi haalde mbimɓe wonde so Allah ɓuura etugo satti so Allah ɓuura etugo satti so Allah ɓuura etugo satti keɓe nokku umminorde woni comme par exemple teɓe puɗɗiri ɗo 54% mbiɗa heewi haalde ɗum donc heewani ɓeydade par ce que oɗo élection nden woni ummorde mabɓe sa ƴeewi schéma politique Sénégal tan a famat sa dañi comme par exemple au présidentiel won certain chiffrage heewani ngabbude heewani ko tellade donc ɗo heewi ɗo tellade noon pour min jaggimi vraiment ina jogori wawde wonde ummunorde mais probléme o ummunorde nde wonata que taw eɓe paami konngol président Macky Sall haalanno ngol mbiɗa heewi reftade ngol mbimi e wonde hutaɓe kotidirta yimɓe so jeeyi hakkuta potani hutodirde e kono opposition hande so tawi kamɓe objectif keɓe kala koko gonga so tawi ko gonga noon tawi wona intérêt personnel ɓe daɗi te ko ɗum kadi ɓe daɗi intérêt personnel ɗum woni sa yi ɗiɗo querelaji fof ko intérêt personnel mais so wonani intérêt personnel ɓe daɗi hande fotino a faami eɓe ubbo kala bawɗo waɗede yeɓe jaggu a faami ko kamɓe mbaɗa e on saaha ɓe kaɓo tigui rigui ke mbiyata ko ɓe jiɗi e wonde ɓe gon tamande wotere ɓe mbi e wonde ɓayde keɓe mbi e wonde ɓe jiɗi ko régime kesso wota joggo majorité toon to Assemblée nationale mais yeɓe kaɓa nden ɗon haade kono haɓade haade min yomi waɗi tawi ko nden haade ɓe jogui yeɓe gandu ma coalition goɗɗo jiɗani e coalition ngaji mabɓe ɗiɗo ɗiɗi ma coalition goɗɗo ummoto ara feeɓa hebta keɓe jogui ɗo fof donc dikku e pour min jaggimi so tawi kayɓe nana so tawi ɓe paama vraiment ɓe poti ko andude ɗo objectif goto woodi ɓe jiiɗi kamɓe keɓe mbi ko ɓe mbi fandare mabɓe ko wotere ɓe jiiɗi ko yoɓe jogo majorité toon to Assemblée nationale beela régime kesso oɗo wawa huccidirde e on ɗon vraiment beele caɗeɗen mbawa cohabitation ne wona ko ɗum ɓe jiiɗi e beele caɗele mbawa hakkidare hayso tawi caɗele mbawa gasde caɗeɗe mbawa hakkidare saabu ɗum ɗo foof ko kamɓe mbaɗi ɗum aɗa andi jelfuɓe ɓe kewi wiide manda ni ɓe mbiyata ɗum ni sa hirsi hunde ke jungma heewi takkude kala kirsuɗi sa hirsi jaam tan ke jungma heewi wawi rende saloho laynacci ko rende lu wawi rende saloho laynacci ɗum ɗo foof sa yi wayni ene wayno kamɓe mbaɗi ɗum ko ceeral mabɓe ko luural mabɓe ko wasde wonde ko tongu dasi fof ma artude teppere joomum ɗum ɗon woni ɗo hannde ɗeɗo caɗele fof sa yi hannde vraiment woyi hondani yes ko kamɓe gaddani ɗum koye mabɓe ɓayde noon eɓe gaddani koye mabɓe haaɓe paami ɗum noon kamɓe gaddani koye mabɓe moƴƴinoke eɓe denta en tout cas seɓe dentani mabɓe ma wona mi wiyani régime kesso ma gañude mais ko régime goɗɗo ara ƴetta affaire nde naw ɗum jogo régime goɗɗo kadi lawol gongol taw ɓeɗo timminani en tout cas ko caɗele ɗe ganduɗa eɓe poti wattude hen hakkillaji mabɓe kono malheureusement ɗum ɗo ne heewi wonde ete
e kala saha kala laamu ngarngu kañum ko ɓurata wonde objectif muɗum ko yo lundiɓe ɓe ceertu sabu ne andi so tawi jomumen mbaɗi tamande wotere koko liɓata ɗumen sa ƴeewi guila Ablaye Wade nde laami nden e kala saha kañumen ko yoɓe ceertu tan tengti président Macky Sall en jino yarano kañum stratégie ji muɗum fof ko yo lundiɓe ceertu moni fo yaara banggue nde tawnone andi ko ɗum woni fartangue muɗum ko ɗum woni kadi ko hokkata ɗum sens en ji kala hen liɓaɗo ɗo kala hen laamu janggu ko ɓuuri hen hewde tawat ko lundiɓe ina ndendi mbaɗi bloc goto wadde konngol Macky Sall ngol konngol haalno ko ɗum firimo hannde nde wari kanko yino je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression wadde hannde ko ɗum woni ɗon par ce que omo andi ɗum ɗon kanko ko ɗum woni avantage ene eɓe ɗiɗo probléme aji ene ɓeydo yaati te gonɗen koye approche des élections bientôt yimɓe mbaɗa démarré campagne donc pour min ko mbiɗa ko avantage wonande parti au pouvoir par ce que ɓene des créel ɓe ngannduɗa e ɓeni heen en jii ɓe ngannduɗa ko yimɓe maɓɓe ne ɗuggito won heen ni hannde laamu ngu nanayi mbaɗa essayé mbawa wawde ƴamdi ɗumen garta e mumen mais alay sago paamen aussi le fait que Ousmane Sonko yi ko Pastef tan yahata yimɓe woroɓe cikku Pastef tan yehi ɓe paamani mais yoɓe hakkillaji maɓɓe nanngu oɗo inflation des listes actuellement e gonɗen dañƴen ko 41 listes mais ɗin liste uji ko holɓen mais kewgol liste uji on inflation mo ganduɗa hannde ɗum ko avantage Pastef ko ɗum ɗon alay sago mbatten hakkille en tout cas stratégie ji ɗi probléme wona toon probléme woni enen ko heewi koye politicien men so Allah yo Allah faama est ce que réellement kamɓe paami ko fiti politique par ce que ko heewi hen 90% jogui ko intérêt personnel même au sein du parti Pastef hande kerelaji nan toon aɗa poɗe nduuri kareli min ko min foti waɗede ala ko min foti waɗede mais an ko an foti waɗede a waɗa ko bande waɗama uyi le probléme to koye ɗum koye politique ɗum ɗon koye politique yaani hade maɓɓe hadde le président wadde dissoudre l' assemblée e EQUIPE ɓe kamɓe pari liste maɓɓe ɓooyi kamɓe nde ɓe ɗumintata koɓe paari hankkadi koye mbaɗano ñande mi haali ɗum ɗo aɗen kamɓe ɓe jogui ko capitaine tan kañum comme tous les autres partis ɓe jogui capitaine kañum tan waɗata kañum windata muɓat guitta tan winde foof ko ɓen mais ko ɗum en jaa e ko addannoɓe ko caɗele sa yi comme par exemple assemblée oɗo ɓennude ko ɗum ɗon adduna ɗum hani a faami ɓe dañani liste mo dañano naade liste battidiɗo naade mais addi ɗum ko kamɓe sodotoɓe maɓɓe nan natta kamɓe nata aɗa on sahaa nen ko probléme to banggue hakkude les titulaires et suppléant ji ɗi finalement titulaire suppléant ji ɗi naati mais il ne voulait pas ɗum kadi yiyonoma e Benno Bokk Yakar aussi il ne voulait pas Pastef mais bien sûr il ne voulait pas mais ɗum woni ko mbiyam ko ha hande ɗo ɗum wonnen ɗo ko probléme intérêt personnel on ɗon dogowo hakkude politicien ji men ɗiɗo ɗum woni en mbawa gueɗɗe en manki ɗumide en tout cas ɓuuri ko raɓɓide en tout cas tawi ɓe jiiɗi tawi tan opposition yiɗi folde yen mbaɗa feere ɓe ndenden coalition ji maɓɓe ɓe jahata ɓe mbadda jungo e faandu ɗum noon woni ko weeɓata ko saabu moni fof wonko fooɗanto moni fof wonko yiiloto en tout cas ko woni yeeso daɗani guite moftan en ɓooyi tan ɗo e 17 novembre natti woɗɗude hotomo yaadi hen so hawri e welede Allah ɓennenne toɓɓere men wonde toɓɓere men ɗimmere nde ko alhaali El Hadj Abbas Sarr Ousmane Sonko e Barthélémy Dias won umminoɓe beele ina mbawa ferade ɗumen beele ina mbasa yaade e sumgoji ɗi e tuma mo ganduɗa ko kañumen gonno tedde lissuji coalition ngaji mumen hande o ɓen ɓe ganduɗa ko kamen goni nawnoɓe ɓe hen to banggue Sonko en walla to banggue woɗɓe mbi ko Barthélémy Dias fotani yaade ɓe hen mbi so Barthélémy Dias yahani Sonko ne yahata wodi recours aji nawaɗi finalement ɗiɗon recours aji battidima riwtede toon to conseil constitutionnel yiyandema hande Barthélémy Dias Ousmane Sonko beele kamɓe fannuji mabɓe ɗi nandi walla kadi hande oɗo saaha ɗum ɗon foti iwde ɗo caggal nde oɗo amnesty waɗa to banggue Sonko aɗandi d' abord gartin d' abord eɗen arde moi je dis que c'est très normal enen ceppir recours aji recours aji enen ceppir mbeɗa somi waɗi ni hen wawi mi liɓma ma mbaɗno ha heddo par ce que konngol battinigol ngol ko conseil constitutionnel jogui conseil constitutionnel noon kañum holliti wonde ɓewɗo en poti wawde yaade par ce que eɓe ƴeewi gueɗe ɗe ganduɗa hoorema kala hen ko goto mabɓe tumano peut être en wawi taw hande koko ɗum épongé walla ni
vraiment koko yaafa walla ni amnesty mo ganduɗo ma arino vraiment Itti ɗum ha laaɓi. fof ha laaɓi caggal ɗum saabi vraiment pour min bettani kam wonde conseil constitutionnel waɗi statué holliti wonde kamɓe ɓeɗo ɗiɗi ɓe ganduɗo ma recours aji waɗanoɓe mabɓe eɓe mbawi yaade a faami donc ɗum ko ouf de soulagement wonande kanwoji politique kamɓe hen goto foof a faami kono min mbeɗe welti e ko Barthélémy Dias artira ko acca ko yehi acca ko yehi par ce que hande a Barthélémy Dias omo jaayi e ganduɗo hoorema opposant ji Ousmane Sonko ɓurɓe wonde ngana hande kamɓe sindok sag mabɓe kamɓe recours mabɓe nanno pour Barthélémy Dias wasa nadde sindok sag mabɓe taw ko yewde te on so yewtunande ma wodan ma wat affaiblir ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen mais du fait ko o yaha yimɓe fof en gandi kam yimɓe fof en gandi a faami ɗo e Dakar kam so Allah walam ɗo jaaɓi a faami ma ande beele ko Pastef jeeyi walla ma ande beele ko Barthélémy Dias jeeyi Dakar beele ko Sonko fawi hen ɗum walla ko Barthélémy Dias olo goppuɗa jammak jeri non jammak jeri a mbawa gagnade bureau mum wawa fiya ɗe bureau mum fiya e les 500 bureaux 500 ou plus bureau e nder Dakar hein woni ɗo e Dakar ko piyaɗe hen contexte o wona goto doyen en tout cas hayso contexte o wona goto min kam mbeɗa andi ɗo e Dakar jogorɗo ƴettude raw gaddo tan kam ko Barth ko Barthélémy Dias an ko noon mbiɗa ko noon Elhadj Bassa ɗum ko yiyandema Mohamed oɗo fannu en jii won hen wiiɓe wonduɓe Sonko ɓe walla Sonko e hoore mum ko hulde ɗum huccodirde e Barthélémy Dias waɗi ɗum yidde ferade koyɗe Barth kono kadi won wiiɓe kadi ɓen opposition nawɓe recours gam Sonko ɓe kañumenne to banggue wallu taxaw walla ko taxaw wallu takku wallu wala takku wallu ɓenne aussi ko Sonko e hoore muɗum kuli huccodirde ko ɗum joyi sababu joni noon ko ɓe mbiyata ko yidde añde fof hankandi kam ɓe kuccodirte digiral ngal e aɗa andi sohnalima ay Barthélémy Dias e Ousmane Sonko hayso tawi feyuji ɗi ene ɗesa nandude seeɗa kono ne ɗesa kadi surtout seeɗa par ce que Barthélémy Dias le 22 décembre 2023 andi ko nden cour suprême wonno annulé wonande pourvoir à cassation mo député ji makko banno introduire mais finalement ko nden mbaɗi rejeté ngam kanko Barthélémy Dias finalement heɓani woni nde waɗa nde mbaɗimo condamné 2 ans de prison plus 6 mois en ferme warngo ganduɗa ko Ndiaga Diouf warngo Ndiaga Diouf ganduɗa ɓe ndewiranima ko yiyete ko to banggue warngo meurtre ala ko homicide involontaire e ko way noon woni si anani kam neɗɗo so wari wona 6 mois sohate ɗum woni 6 mois ferme dommage et intérêt e ko way noon e million ngaji seeɗa ɗi o foti yobde mais on saaha Barth nde woni nde député par ce que enen gandi kadi neɗɗo pour député wasa wadde éligible alay sago ko yiyete ko le ministre de la justice waɗa demande jomum waɗe radié sur la liste électorale donc en gandi ɗum waɗani le cas de Ousmane Sonko kankone et 14 décembre 2023 nden tribunal d'instance mo Dakar wanno kañumne wanno salino waɗi rejeté wonande par rapport e riwedemo e liste uji électorale nden ni yamir yo waɗe intégré sur les listes électorales wadde ɗon kadi a famat e ley wonɗo ɗum ɗesata hawroyde par ce que ɗum ɗon ɗon saabi ho yimɓe no dokki mbi ko nawi ko Ousmane Sonko ɗum nawata Barthélémy Dias hayso tawi hande takku wallu ɓe ganduɗa peut être ɓuuri hen aɗa andi kadi ko yiyete ko justice ko hunde ganduɗa c'est trop technique ne heewi ɓila beña e ko way noon parce que so tawi le président de la république Macky Sall hande ko kañum e yimɓe mum mbaɗi nanni on motif wadde ko yiyete ko recours par rapport e éligibilité Ousmane Sonko wadde a famat wonko woni less ɗum woni probléme aji noon ɗi ganduɗa ko par ce que Macky Sall ko kañum wonno amnesty Ousmane Sonko hay so tawi won hen yiiɓe amnesty o jeeyaka e projet makko e Mame Mbaye Niang mo ganduɗa o uddunoma lawol yamiri yo uddi e amende mo fonno wadde plus de 200 millions e ko way noon donc andat enen to gueɗe corporation ji ɗi fof hande
so neɗɗo heeɓi laamu tan kanko o jogii ko ciseau makko waɗa no welda joomum change texte change loi change no yiɗirani change gonka change jaɓɓal way voilà heureusement noon conseil constitutionnel no abbas yini ko kañumen jogii dernière décision aɗa so yiyama les 7 sages wona tan wonde ko addaɓe tan pawa ɗon les 7 sages ko mawɓe hannde ɓe ngannduɗa yimɓe fof ene nganndi ko yiyete ko kadi aussi to baŋnge geɗe baaɗe ni so waɗi jomumen gaddata ko constitution nden deftere jooɗoto ngannda ko ngaddu ko fatuno e to baŋnge loi ji texte uji élection ji pawa donc ƴeewa tubno hen ɗum fof e waade noon ko mbinen ko naane les 7 sages jomumen ko yimɓe ɓe ngannduɗa ko fotɓe ƴeewde ko surtout ko faati e stabilité leydi ndi heureusement ɓe mbaɗi coupé pouvoir o en deux hannde so yenoma Ousmane Sonko ko joho Barthélémy Dias yahani hannde men gone des moments ɗi ngannduɗa ko musta kono so noon Barthélémy Dias ko éligible Ousmane Sonko wonaɗi éligible hannde kadi leydi taw nan huuɓ kadi won exemple uji ɗi ngannduɗa en keɓino hen e ko ɓenni e ɗiɗo fannuji le fait que ya kamɓe ɗiɗo fof yoɓe jaa non seulement ma hokku ko yiyete ko courage on mo ngannduɗa kañum woni tête de liste ay hannde question on waɗama yam imaginez vous so tawi Barthélémy Dias yahani darde Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall en Yalli Ceerno Bokum en Bougane Gueye Dany ngannduɗa ko gay mawɗi jaaɓi wombade caggal makko e mais heureusement les 7 sages mbaɗi oɗo décision mo ngannduɗa mbo sikki yimɓe fof ne belti hen hay goto yiyani quand même ɓe mbaɗani ko rewani lawle ko no heddi noon ko ɗo kadi welata no doyen yini face à face hakkude Barthélémy Dias e Ousmane Sonko Barthélémy Dias mo ngannduɗa kañum dusno Ousmane Sonko e coalition Yewwi Askan Wi hannde sehilaɓe ko kañumen wonti anjuɓe kañumen añodirɓe noon no baŋnge politique sa ƴeewi darde mabɓe législative uji ɗiɗo jawtuɗe hakkude mabɓe no wano kañumen kaldanno kañumen cilmudirtuno hannde o saaha gonti añodirɓe to baŋnge politique goto fof peut être wonko ande goɗɗo wonko janggi joomum e ɗo kadi goto mabɓe fof ko tête de liste no doyen yini hayso waali to baŋnge min kam mbimi ko contexte uji jiiɗa par ce que présidentiel sa ƴeewi Barthélémy Dias en ko dañi ko hunde ko faiblesse ɓurɗo hannde mawnude kono ɗiɗo élection ji tahaw Dakar ɗi ngari wadde corrigé ko heewi e ɗum noon desanen ɗum desanen ɓooyi tan no mbiɗen ni tan desanen ɓooyi so tawi ko gonga en tout cas hunde heewi haalaluji hunde heewi kurtu en jii hade conseil constitutionnel haalde en jii jayndiyankoɓe nana kaala woni fof ɗo tolni fof nana lottane haala ko weli ɗum ɓe nana binda ɓen dawriyankoɓe kañumen e mum fof nana haala kono kañumen nde tawno ne gandi tan ko gandi ko kadi ne gandi ɗo pawata koyngal mumen vraiment ƴetti décision mumen décision mo ganduɗa noon hankkandi ko hen tan fawate nde tawno ko ɗum foti wonde kona ɗum garene toɓɓere meɗen tataɓire nde il faut noon mbaɗon morlal jiire saabu hojomaji ɗi goni koye yaade kadi toɓɓe ɗe ne kewi seeɗa ko alhaali ASER Elhadji Bassar en jii alhaali ASER hannde o addi haalaluji kewɗi hannde fodde million ngaji nan hen kaale e te ɗum fof fawi koye dow dande ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe milliard uji jinnomi wiide way fodde 91 milliards wadde ko kalis kewɗo ko copareje kewɗe e leydi ndi e tuma mo ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa kamen goni hen ɓe laamu ngu ɗum ɗon ko kañum fawi e dow dande men kono eɓen ɗon goni e reddition des comptes eɓe ndewi e ɓe laaminoɓe holno jiiruɗa ɗum hannde o holno sénégalais ji ɗi jiirata ɗum beele yontani ɓe laɓɓina ɗum eyyi ko yontani ɓe laɓɓina ɗum kam ko mataw ha ɓeyɗo nane tan kono ko ɗon woni lawol ɗum woni lawol tawi kamɓe kay keeɓe slogan ɓe ɓe jaltino ko noon ko ɗum gonga jubal jubanti tawi ɗum ɗon ko gonga vraiment ɓe potani fadde yeɓe wiyeede yeɓe laɓɓin ko foti ni e milliard uji wawa digde tan e nder maɓɓe c' est pas possible wawa wonde donc ɓe poti quand même huccide sénégal ɓe quand même gonga yonti président de la république hoore mum daro waɗa saisir affaire o e juuɗe muɗum nawa ɗum ɗo foti ɗo rewede rewe ɗon haale gas yimɓe ganda ɓe mbaɗa édifié yimɓe ganda ɗum noon tan woni ko ganduɗa orma nawata yimɓe yeeso heddi ko comme par exemple hande sa ƴeewi comme par exemple ASER woni agence autorité de régulation voilà mo ganduɗa orma kañum nafoore muɗum ko wadde électrifié guuri dowri ɗe kino ASER agence sénégalais d' électrification rurale kino tolno e comme par exemple en fait ujunere e temedde joyyi
wuro fongo waɗede électrifié ujunere temed jeegom 1600 so tawi comme par exemple hande joomum men hande so jogori ko waɗede privé ɗum ɗon sababu o ko sababundi koppereje destinede an ɗum ko hunde hulɓe e tuma mo innate jagorɗo tambiɗo ko yowiti e kala yowiti e kuɓɓam ndeelam énergie eɗen gandi Birame Souleye Diop innama hen Abbas Fall Abbas Fall Abbas Tokaram aɗen Tokaram kañum woni probléme muɗum seeɗa mbi Abbas Sarr eyyi aɗen ɗum noon aɗen o meeɗi wiyede ɗo ko deb liste uji sattiki to sumgoji législative ɓennuɗo aɗen wonno e liste uji kanko omo janoy adduɓe probléme wiye wonde liste mabɓe o ko ala parité ɓe mbi hol parité woni ɓe mbi Abbas Fall mbi Abbas Fall ko debbo ɓe sanima binoɗo mani ndey fatula ɗuɗɗum jenna mais jinmi wi tan comme par exemple kanko Abbas min de si j'étais à sa place hande on fon so tumami gueɗe banniɗe on foti darade Birame Souleye Diop yimɓe foof en gandirno ɗum ko gonga so tawi o tumami gueɗe banni yo daro haala ɓe kolla Sénégal naɓe kamɓe slogan ɓe kaali o ko gonga ko jubal jubanti ko ɗum ɓe gari darnade mais yimɓe coa fuɗɗade milliard uji puɗɗinete wiye wonda salaire atay ina hawni seeɗa elado base Mohamed ndima oɗo alhaali Azer ari fawtima e ONAS ko gonga jagorɗo o huccodirino ɗo e sarɗiyankoɓe wi wonde ɗum nawama e lawol nani e juuɗe lawol en jii kadi ko wayno ceerno Alassane Sall kañum yehino e lawol ha caggal mum noddama ngam ɓosnude gueɗe ɗe kono hande o Azer fawtima hen e tuma moɓe mbi jubal jubante e tuma kadi moɓe goni e rewde e laaminoɓe ɗo ɓe no mbirumi ela joni ni laaminoɓe reddition des comptes beele ɓe potani adorade koye mabɓe walla kadi slogan mabɓe o jubal jubanti o ɓe mbawa feññinde ɗum ha ɗum ɗo ɓe mbawa laɓɓinde ɗum ha laaɓa jagorɗo poɗɗo hen wadde démissionné waɗa mo fotani aussi yalta haala ko laaɓe koye yimɓeɓe Alima Pulaar de yi ko picco ko foti adorade ko damar galle mum donc walla damal suudu mum e laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mboɗo sikki scandale quand même ɓurɗo mawnu ko oɗo probléme Azer e ONAS hay so tawi ONAS kam yimɓe donki ɓe kalin haala enquête aji finalement mais ko ɓuri ko hen yurminade haalinani jubal jubbonde kamɓe aɗa andi discours aji Ousmane Sonko toujours en mbiya ɓeɗo lamɓe yawtuɓe eɓe dokki doole no fewi pouvoir étranger uji ɗi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko aroɓe waɗoɓe jogui waɗoɓe marché ji mumen e te kadi mi feraki ma e tuma moɓe mbino wonde soɓe gari ko souveraineté meɗen wonata taw ko 100% ko ɓuuri ko hen souveraineté nationale 100% scandale sa ƴeewi ɓeɗo ɗiɗo wadduɓe ha ARCOP dari woni arbitre woni AEE Power Sénégal AEE Power mo EPC mo Espagne mais AEE Power Sénégal ngal ɗon gollorgal ko kañum addoyi oto entreprise espagnol ɓe kaldi so ɓe ndendi ɓe mbaɗi bloc mbawa dañde marché o e ɗum so tawi ƴeewama Sénégal oɗo agence mo ganduɗa ko ngal ɗo gollorgal leydi Sénégal kañum heɓat noon ko 80% jeeyi mo Espagne o kañum jeeyi 40%. mais ɓeeto AEPO Espagne ko kañum rutiri caggal waɗi manigance ha bonni nguru ɓeega heɓti marché o yewtide le plus jeune DG du Sénégal Jean-Michel Sène mo ɓeeta kañum woni hay so tawi ne joola e oto mum jeyata ko yimɓe ne mbaɗa ɗum ne pilma ɗum jogui ko cellule de com ko kañumen ha le plus jeune DG tan kañum nen naata e ladde donc andat vraiment hunde ne hulɓini ɓe mbaɗi noon kamɓen ɓe nani recours ha ARCOP woni agence de régulation des marchés publics du Sénégal dari woni arbitre et en jii nde waɗa nde quelques jours après que le président kanko le directeur de l'AGER ko neno ƴetti tesco kanko e secrétaire général makko ɓe jeehi Espagne nde coowo fuɗɗi tan ɓe dogi ɓe jeehi Espagne ɓe ƴetti vol ɓe mbaɗi enclassé projet o en jii hay nde o no yamira yo fournir dossier ji par rapport e contrat o waɗi probléme teppulo adda hen ha ARCOP waɗi décidé wadde annulé déjà Abbas haali e 5 milliards mo ganduɗa ko kalaɗe hen 5 milliards peut être inneteɓe hen ɓe
hay so tawi woodi hen kaldo nawa lawol e ko way non no way wade fof ɓe tumama Abbas Fall e omo ganduɗa ko Birame Souley ɓe ganduɗa peut être ko kañumen gonno les intermédiaires ha marché o wawi won kono 5 milliards e ɓen ɓe ganduɗa kañumen mbino en jubjubol jubbanti en ji saaha mo ganduɗa ɓe jeegui job yimɓe fof ganduno ɗum baɗo défendre le président de la république Macky Sall won yiɓe ni peut être ko on guuɗ yira wonde ko 30 millions ko ɗum woni ko rewra to banggue wonande nde wonnode directrice donc andat enen ha joni probléme woni heddi kadi won wiɓe hay 400 000 kala ɗum ko sabotage 400 000 en tout cas haalluji ɗi ne keewi ndimi so tawi aɗa heeɗo kabaruji ɗi moni foof lottirta ko banggue surtout journaux ji men hannde moni foof wonata ko yaltinde mi gayniro ɗon ko ɗo 37 millions ni même banque même la presse espagnole ƴetti mbaɗi relais hanki ñande alchimiste nde ɓenne naati hen ɓen koye mum e ƴetti banque gonɗo toon to ɓe ganduɗa plus de 17 millions d'euros yi ko kañum joni malgré ɗum ɗon foof yo kalis mum artu ɗon ka yo kalis yalto e tuma e ko haalate hen fodde 91 milliards aussi wanoni hormede Sénégal no wanoni wonde leydi ganduɗa kala ɗo jaltoɗa waɗa fiére donc eɗen jiiya kam ɗiɗo feeji en jii heccanki banque mondial waɗi exclu Sénégal et des pays attractifs par rapport to banggue investissement yonti en tout cas nde Togo ko Côte d'Ivoire e leyɗele goɗɗe donc ko hunde nde ganduɗa vraiment ene yurmini te wona ɗum ɗo patɗon e mabɓe pannoɗen e mabɓe so Allah yoɓe gartir hakkillaji mabɓe won slogan moɓe mbanno jubjubol jubbanti yoɓe gadorot ɗum mabɓe ɗo henne en jiiɗiɗo probléme aji ɗum ɗo kadi ça joue e élection ji élection ngaji garoji kono kadi ko wona ɗum ni yesso Sénégal e hoore muɗum ko Bassirou Diomaye Faye hoore muɗum président de la république yonti nde daroto laɓɓina ɗum ɗo ha laaɓa nde tawno koɓe huufi ɓe koye mumen ko ɓen ɓe wondi ɓe yaadi ɓe makko ko ɓen inna hen ɗum noon yo ɗum laaɓ wawa laabde e hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi ha e caggal leydi Sénégal e hoole muɗum guuru muɗum wawa laabde toon kona ɗum payenne toɓɓere meɗen mi wi on deyen mbaɗ morlal jiire kono oɗon leela seeɗa te hojomaji ɗi goni koye dogde dartaki hande hélas en ji ouverture des classes udditgol école aji ɗi gudditi le 3 enseignant ji ɗi gartuno e école aji ɗi le 7 wiya yo janggoɓe ngar hande caɗele ɗe ko gonga woni école aji ɗi ganduɗa caɗele nan toon ko wayno diƴƴe ko wayno abiji provisoire ɗi ganduɗa gonani e gonka pewka e ko nandi hen kono kadi caɗele ɓurɗe mantinade tengti e ɗo hani won e mabɓe kamɓe ardiɓe jangde nde yaltuɓe ina kaala wonde élewaji ɗi koye mumen ko kañumen goni ronkaɓe yo ngari dude ɗe no jiirɗa ka gonka école sénégalaise boni ɗum hande ko politique comme par exemple hay ardiɓe hay gardiɗo manam jagorɗo en général jouat que jeu politique ɗum addi caɗele kewɗe enen ɗumen bon gueɗel goyngel woni comme par exemple slogan ubbite jangate ɗum koko ɓooyi kono wawa laatade au Sénégal tant que ɓe changeant de mentalité haqqillaji manam ko woni koye nder haqqillaji yimɓe woni toon ko yeeɓi battor jangde ko kañum woni ko ganduɗa hoorema nafata en jang min mbiɗa heewi wiide kala mbaɗo investir e jangde a yi jiɗɗo ɓamtade par ce que jangde sa waɗi hen investir a itti humon binnago jangde jogui leydi de so Allah a itti humon binnago kala ɗo humon binnago iwi hankkadi développement aranata par force joni noon so tawi comme par exemple ɗum ɗon waɗaka entraîné e nder haqqillaji jimnaɓeɓe haqqillaji yimɓe ha ganda ko jangde wawi naftude meɗen afan mbesi ke caahan gonɗen par ce que jangde haalo pulaar mbi ko gandal heewa lammina famɗo suur famɗo suur heewa lammina donc ɓayde so heewi lamminete so famɗi suurete mais pourquoi pas holko saabi yimɓe ne belsuno ɗum ɗum ko caɗele goɗɗe Halima ɗo école aji mbawa uddide école aji nen mbaɗi ndiyam yimɓe nen diƴƴi nen naate nder galleji yimɓe nen geggi nen ɗumin laamu ronkama yo yette yimɓe bom waɗ muññita ɗumen holno école ɗum tan an goƴaɗo hoɗo koɗɗa goƴaɗo hollilɗa aɗa wawi wiide ɓinguel ma ya jangoy ɓinguel ma yo jangoy Mohamed holko ɓeydata hen aɗa yaade no Elage wiri ni eyyi kadi saaha o welani noon so Allah hewɓe ne jiiɗi ɓiɓe mumen yo dutto e école aji ɗi kono hande gurdam ɗam ne muusi to banggue nannude junggo e poche mum sodana sukaɓe ɓe kaɓɓir hunde so Allah ene muusi saaha o wona saaha belɗo no doyen yini laamu ngu kañumne c'est vrai que laamu nan waɗa hen bawal mum no fewi kono min
o kalɗa haala jangde tan min wonto gonmi mata gonmi koye univers goɗɗo univers mo gonmi woni en jii Mauritanie ni oɗo ouverture en mbaɗi intronisé pulaar wolof soninke e duuɗi maɓɓe janngirɗe enenne beele hen yonta sa yiɗi ɗo probléme aji fof mbaɗi ko ɗum tan beele yontani anini Mauritanie aussi kañumne waɗi kadi ajani par ce que wiide mon en ɗuddu école aji privé ɗi non eyyi ɗum kam ko haala goɗɗo no doyen ɗum no wi pewndini e ɓen bonno kamɓe Mauritanie naɓe aussi bon one ɗum haala wono min kam jonnami ko vraiment ngal ɗo pellital par ce que neɗɗo o wawa jangde o jangde nde yumta ha o daña hen kadde mbaɗde fayida ɗon ɗo o wawa jangude o addoraki e ɗemgal ngal o musligal ɗemgal nenewal makko heureusement ko ɗum Mauritanie paami enen ni nane miije noon nane miije kono ko fuɗɗi ko miijede ni welani en so Allah fuɗɗi ko miijede welani en tawno eɗen jittan yo ɗum fonde e bon ko yiide tan saha o welani alay saago so tawi wayi ni sukaɓe wonɓe ganduɗa joni jinnaɓe mumen nana lijjita beele dutto hawre contexte o ɗiɗo inondation ilam ɗam ganduɗa hande hewɓe nana e école aji ɗi waɗi weeɓata en tout cas ko kalɗa ɗon ko Mouhamed ko toɓɓere wonde nde ganduɗa peut être a nattini ɗum e toɓɓere nde hayso woni koto fannu jangde ne ko toɓɓere wonde nde ganduɗa peut être wasata wonde nde garoyɗen ɗo gam haalde ɗum ɗon woni ɗemɗe nenije ɗe nattinede e nder duuɗe ɗe ɗo e Sénégal wonko fuɗɗono hen kono no mbiruɗa ni wonno fuɗɗorani ko welani enen leñol fulɓe sa ƴeewi ko wayno fedde kisal deyirde pulagu en ne daari darde beele ɗum ɗon yo pulaar yiito hen hoore muɗum no feewi tengti e ɓen e fedde godal yantude ko wayno fedde pengal Mamadou Alassane Bayne ko nandi hen ko pour no foti lelorade ni yo leloro noon saabu so tawi wiyama hande ɗemɗe nenije ɗe yo nattine nder duuɗe ɗe no jangguinirte ni jangguiniraka noon ɗon kadi ko probléme wadde ɗum ɗo ko toɓɓere wonde wonno tan ko hakkude laañe peut être ne gasa woda nde gartoyɗen hen e émission ngaji meɗen paaɗi toɓɓere meɗen wattindinde tan tinno ɗon tan mbason junnade hojomaji meɗen koko gasi ko oɗo alhaali octobre rose en ji nduɗo lewru machallah ko lewru ganduɗa ine ela dara jalde a wawa junnade lewru ndu ganduɗa rewɓe ɓe ine kirjine yo mbaɗ feere mbaɗoya dépistage o ɗon cancer mo ganduɗa ko tampinɗo rewɓe surtout en ji ine heewi ɓe ganduɗa ine mbasa hen pittali mumen taw ko wasde ɗumen tinde law rafi o tawa rafi o heɓindima ɗumen ndewa ɗo rewete noon foof donka hankkadi wona waya no wayata ni aɗa andi Halima min sinno min waɗatno mi wiyata octobre rose nden ko tous les 12 mois kadi rose wonon rewɓe yooɓe mbaɗa farlu par ce que neɗɗo an woɗ an c'est à dire que an neɗɗo wonɗo tonnoɗa ko an foti ƴewde hoore ma an foti andande hoore ma jooɗade ha an aɗa tina hoore ma refiji aɗa suul aɗa woppa ha wontanma caɗe ha adda cancer an ɗum kadi vraiment welani ɗum waɗi enen ko erago tan beddoɗen e wondamen men rewɓe kamɓe kala tim mbawi wonde yooɓe gandu neɗɗo ko an safata hoore ma ɗo mbawɗa tolnade foof wonɗo tolnoɗa an foti andande hoore ma par ce que hande kala ko fonno hollirede walla fonno fawede table ha neɗɗo o anda wawa rentirade wawa ƴewde so tawi an de min de mbeɗa fawi hooran yo mbiya e suudu safride ɗum ɗon waɗama e sur la table yimɓe hande docteur aɓe ñande subaka alpinda fof nen kala donc kamɓe heddiɓe debbo wonno kañum ko kañum woni presque debbo so dañama tan ko wuuro dañama debbo so dañama yimɓe heewide debbe nder suudu debbe nder rendo debbe nder galle ko hunde ɓurta ɗum wadde fayida debbo e saaha min mi ronkarat famde holno neɗɗo famira ɗum ɗon aɗa woni debbo a faami gona e lajjude e rafi goppa ɗum ha nawma won certain donc du coup ina moƴƴi vraiment so yonti walla ɗum wawi sifirade foof rewɓe yo jaaha e cuuɗi safrirde mbaɗa dépistage saɗani des fois même c'est gratuit a faami ƴeewa hoorema sa andi ɗum ɗo an a yi ka famumen mbawa hajat ɗum law par ce que cancer ko woni caɗe ɗum foof ko punde ɗum ha nayewe ɓandu ma so nayewe ɓandu ma tan waɗat tan hankkadi safrotako ɗo mbawɗa rewde ko ala kono ene mbasa pitam sababude cancer o Mouhamed eɗen jiya hande rewɓe ɓe des fois jiya wiye dépistage gratuit hande ne waɗe ɗo e leegal ngal tawni koye damar galle ma birtoɗa ɓenna walla belsindoɗa ha fanno ɓenna e tuma noon mo ganduɗa yimɓeɓe ene fonno hayso tawi ko jobdi woodi ni neɗɗo ne fonno yobde yaha waɗoya dépistage beele ne wawa ittande hoore mum rafi o guila e law kono hande o ko ɓuuri hen musde kadi e banggue goɗɗo ko no élage wiri ni aɗa yiya gonɗuɗo e cancer wonata koye sudde yiiɗa hay yimɓe ganda eyyi ɗum aɗa andi ko weltindare so Allah ko weltindare puisque rafi kam suuɗetaki
tawno sa suuɗi tan so yeehi ha ɓooyi sa renaki ɗum tampinti so ɗum nayi wiyema kadi ko ɗum addata probléme o mais joni en vraiment en jii darde wadde fayida nde ɓe ganduɗa ko wayno bajjanu gohene ko way noon ana mbaɗa ɗum e laaɗi ƴewtade galleji ɗi e cellani walla ko wawde nebbisade ɗumen ji liska aussi darde wadde fayida lebbi jota e octobre rose daranade rewɓe ɓe surtout to banggue prise en charge eɗen gandi surtout cancer du sein so tawi debbo heeɓi ɗum a wawi tan an posma an ya wawa safra ɗum alay saago laamu ngu ɗo kadi ɓe noddata laamu ngu alay saago c'est vrai que laamu ngu ana waɗa hen contribué mais yo ɓeydu wallude yimɓe ɓe beele mbawa wonde rewɓe ɓe mbawa safrade mbawa wallude ɗumen to banggue prise en charge o en jii même oɗo liska waɗi annoncé je crois que oɗo octobre plus de 400 et quelques rewɓe nana paadi ƴettede prise en charge donc laamu ngu kañum tan era mi wawata arde walla hen rewɓe kadi rewɓe no abbas yini neɗɗo horo am mbima debbo saaha foof ni ya ƴeewat haysoko endi mum enen même to so tawi waɗi hen ɓoode ganda ko ɗum des signes doga ƴeewoya ko ɗum woni donc ɗum ɗon ko eraɗo rewɓe hoto jomumen gam de tawno so tawi a famɗini ɗum tan so yeehi haɗum battini e ma nawi ɗum addata kadi ko probléme addata ko caɗele ha fittadu heddade hen e ko nandi hen en tout cas ine webna sabu ne waɗe dépistage gratuit tawɗo jaaɗa foof aɗa wawi ƴewanede beele aɗa wondi hen walla wondani kono ko heddi ko kadi won fannu goɗɗo mo ganduɗa eɓe kaali ɗum wonde an debbo e kala saaha foof aɗa foti wawde ƴewande hoorema taw ko an ɓoɗɗanta hoorema endu ndu jagga jungo ma mbaɗani jungo ngo mbaɗani battani ɗum ɗon foof hirjinoji mbaɗama hirjinoji mbaɗama hélas ko rewɓe ɓe kaldami hirjinoji mbaɗama ɗum ɗon mbo sikki hande kala debbo ine faami ɗum saabu hirjinoji ɗi mbaɗama hen mbattama hen yo yimɓeɓe mbaɗirni yo mbattirni anani so tawi woodi ko pamani aussi yo jaa e cafrirɗe ɗe ƴeewa beele ko kañum kono hande ko ɓuuri hen muus rewɓe mbiyata ko cuusami yahatami ƴeewoya mi wiye mboɗo wondi hen mi daña caɗele tawa noon sa yeehi a ƴeewoyi nde ko nden woni nafoore nde saabu ma waw safrede guila e law laamu ngu aussi waɗa hen junggo muɗum saabu ko rafi mo ganduɗa ko rafi musɗo kono kadi ko rafi mettuɗo safrude e tuma mo ganduɗa jomum jogaki moyen no fewi ko caɗele mawɗe ɗum noon erago waɗama faade ardiɓe ɓe faade lamɓe leydi ndi e foof to neɗɗo wawi wonde foof tan yo wallu hen rewɓe ɓe kala to debbo ɓaadi ɗum yo wallu ɗum e hirjinoji ɗi ɗum noon bandiraɓe en gardama hen ha ɗo toɓɓe meɗen ɗe gaddunoɗen hande e oɗo aset aadi men so hawri e wereede Allah ko aset goɗɗo kadi garden e toɓɓe goɗɗe Elhadji Bassar konngol ma mbaynigo eyyi konngol am mbaynim ko weltanadem e weltanade aussi yeeɓiyankoɓe e wiideɓe yooɓe jokku vraiment golle surtout enen e koye men enen keeɓa écho e retour neɓe keɗirto en neɓe jeeɓirta en enen jiiɗi vraiment commentaire uji mabɓe ɓuura hen heewde par ce que ko nden gandata holɗo janda holɗo gummoɗa holko poɗɗa wadde amélioré par ce que kamɓe ketto hen so neɗɗo en heeɗo maɗa haalan ɗum moƴƴi kañum so yiiɗa ɗa yani walla so yiiɗa feewa vraiment yimɓe bindu en calaki hay hunde min de abbas mi salaki waɗede critiqué mi salaki wiyede hay hunde kala ko neɗɗo wi kam hen mbeɗa jaɓi par ce que ko min ƴetti wutti on ɗon ɓondi ɗum aɗa jooɗa ɗe ko noon Mohamed altini olel piindi olel piindi inchallah so hawri e weleede Allah ɗum ɗon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno paamen pamminen e haade men ummat ɗo tan Elhadji nana haalino e ɓornugalam ngal ɓornugalam ngal ko joom suuɗo Amadou Moussa an waɗe em ɗum min wima noon mayram poolel ba madame an machallah kanko waɗe yam ngal ɗo ɓornugal aɗa andi enen gondigal meɗen tan machallah en calminimo kanko poolel an mo ganduɗa kanko ɓorni en hannde e joom galle makko Amadou Moussa an ko wona ɗum calmintumi ko ɓen ɓe ganduɗa kamen goni mawnam biyeteɗo mayram tambadou walla mi wiye cillo kanko e joom galle makko Salif Saw ɓe goni ko France vraiment eɓe ketto yewtere nde Mohamed eɓe batti hen haqqillaji mabɓe Salif Ndiaye walla Salif Saw e Mayram Dia walla Mayram Tambadou ɓe calminama kamɓene machallah eɓen toon to France e kala saaha eɓe batti haqqille e yewtere nde hayso tawi en garani ɓe gonon koye namdade onon ha garten hankkadi jibi sona ɗum jibi ko ɗo tawata ɗum noon bandiraɓe gasi aadi men e paamen pamminen so hawri e welede Allah ko aset paaɗo ɗo e nden yo jaam e kisal e nden kala waɗa men enen kala on jarama.